Arido yo chimura. Arido yo chimura. Hold Kalifone. Hold Kalifone. Hold Kalifone. Hold Kalifone. Minarika. Wale. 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 Ya chimura. Ya chimura. Wale. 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 Minani Kalifone rata debbo. Min ganda non min mbi min gar min jetto gallo min dara no way eyyi min garno tan ko yange he yettade hen yalla wat hen barke namdu woni hen yobbe jawdi nuite jodde yebbe jawdi ngaren ha hew amin jara ya taw ko besugol noddi mon hen amin min duwono mon no feewi amin ya taw non min garno do en tan namdade mo hande no jiruda o taajo bon eyyi kadi Piindi TV arno kadi salmindema juuranadema yettadema emin ñagono ma Allah mojjere min namduma no jiruda o taajo bon donc bisimilla kon bisimilla moɗon donc on calminama tam hari to tan wiyete ko alhamdoulillahi rabbil alamin mbade Allah waɗi en kawri hen ñagoɗen Allah tan kawren garto yo so Allah jaabi eyyi machallah mbaɗi ɗum fête en famille donc on tawi kam ɗo e galle to jibinami ɗo e konmi min e mawnirabam e badirabam amen ɗo e galle he donc ko ɗum tan neɗɗo foof tan so taska ari tam harit ari yo taw tan no tawma e jaam e salam e ndoɗa Allah yo Allah waɗane ɓuural e ñaago jaam kadi e Sénégal donc ononne kadi machallah ligguey mon jooɗi min jeeyi ligguey mo mbatton machallah onon darni leñol pulagu et puis comme no wiyete kan yo pulagu yaaru yesso e on calminama on foof et puis en mbiyama kadi machallah bienvenue ariɗo yettimoɗo ariɗo yettimoɗo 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 tey ma bakk lool di la jin yaay suñu ñaareel tey ma woy la ba mu neex ma def ko solay waa Ndakaaru liir ko ba mu neex ñu def ko débat ay waay ndeysaano yi ma moji baba moji bingel bonata yaay su baaxee bay ba kon yow demu noo ñaaw far waay lingeero ku leena jimbay yee jaw barima ku leena moom lu mu nar ku soxor munu ko moom lu mu nar batare oh totani masa batare oh totani masa jërëjëf ñaareel xaritu jëkkëram masha Allah looy sango ba am de sampo ya sal dabe ngay sango ba am de jëlee sa kaalaga wa Makka ngi lay xaar bul julli bul woor aljanna ngi lay xaar wuya saalo yaay moom lu mu nar ku soxor munu ko moom lu mu nar ani doomi ndeyam moom lu mu nar ku soxor munu ko kasi ma dëggal si biir aar bi ni ngeen ko gisee yaay neex xoolal kii mooy série de daw laa mën a way bum ay waay yéen ñëpp jara ngeen jëf yéen ñëpp jara ngeen jëf yéen ñëpp jara ngeen jëf ondillata tajaban Fatou Ndiaye woni Fa Ndiaye woni tajaban ariɗo e simoɗo
Ndiaye jaata Ndiaye nanta gulali nanta Ndiaye on cele Ndiadiane min kal jatere Ndiaye ne welami surtout innema nde non sabu nenam ko Fan Ndiaye wiyete comme an ko Piindi arno ƴewde Fan Ndiaye taw wayi tan ko politique walla ne wawi tam xarit woni HAARAAN hande ko julde men min gari ƴewde no gonirɗa hunde fof noon mbiɗen ko pulaago ko pulaago tan tagi min ummade minen Piindi min gar noon hande min ƴeewa mama mo no way hande e galle mum ƴettaw laccirdi fari taw ñeeho kadi rufe galle ha ɗum ko ɗo wona ko weltanade Allah e nelaɗo mum julde annabi yettude jinnaɓe men kono yettude sernaɓe men kilifaɓe men diine kilifaɓe men aada kono yettude on no feewi sabu ɗum woni leñol ɗum woni enɗam ɗum woni kadi yidde bandum ɗum woni kadi siftorde bandum sabu hande yimɓe fof ne gandi ko ñalawma HAARAAN hewɓe nana e galleji mumen hewɓe mbaɗama invité kono gummuɗon gaccuɗon haajuji men hammuji mon mbiɗon ɗon jaaha on ƴeewoya sukaɓe leñol daraniɓe leñol ko wadde ko weltanade Allah e weltanade on e ñaganade jomiraɗo joom baɗe baɗo o ñagateɗo hokka walla ñagueɗe haɗa o no Allah waɗanta jaam Piindi TV waɗande julde fodde walla jokko e enɗam Allah hokkiron no jokkiron ragal mon ya horma nelaɗo Allah on poɗɗirima bisimillahi yo Allah hokkiren jeynude alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo ene wanno min manque min jiino foof kono ɗum kam mi meeɗani yide ɗum wadde c'est un grand plaisir yiide tan ɓiyoɓe mbimi mbimami suhaɓe ɗum ne ko labtuɓe juuɓe ɗumen labti gareyam ɗum ko weltare no fewi kata mbawɗa miijade tan diwi ɗon je suis tellement ému par ce que mi fawtano ɗum kadi mi miijonohi ɗum wadde ko weltare no fewi min mbawi yadde jolfuɓe ala ha noon ɗemgal amen e galle amen Piindi TV ko galle men ko minen jeeyi somin nangui ko minen jeeyi somin gacci ko minen jeeyi ɗemɓe fof nangodiri komin jahata e jolfuɓe ko min gaara e ɗemgal amen min gaara e galle amen ɗum ɓuuri kadi mbaɗa namdi mbaɗa waɗi lance un message tous les ministres DG et PCA harpulareɓe ɓe ganduɗa nana e nder réseau gouvernement he yoɓe mballu Piindi TV yoɓe garɓe darano Piindi TV to ɓe mbawi yaade fof haɓe kaala soɓe garani ɓe kalda e lejol mabɓe ɓe kalda e enɗam mabɓe ɓe kalda e hoore mabɓe ɓe kalda e laaci mabɓe ɓe kalda e ganduɗa goni titorgal mabɓe ala sens ko ɗo tan ɓe mbawi wadde hunde yimɓe jiiya walla yimɓe tina walla safa kono so mbaɗa yaade foof ne ko ma yimɓe mbatta traduire par ce que enen hewɓe hande nanani men wolof kadi hewɓe hande ne laamu he ko harpulareɓe yoɓe gara Piindi TV ɓe dolna Piindi TV ko mbawi yaade fof on dit l'état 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 ay oui ay on dit l'état on dit l'état on dit l'état on dit l'état ay on dit l'état on dit l'état on dit l'état on dit l'état on dit ɗo woni galle Fatoumata Ndiaye banum debbo Macky Sall machallah min beltima ala mo haɓonto so wona haalpulaar wallahi haalpulaar tan yi ko haali ko haalpulaar tan o yiɗi o yiɗa so wona leñol moko min beltinima e moko o tinare min gara ɗo mais o teddini min wonno ko neɗɗo tedduɗo jiɗɗo leñol mum machallah min beltima e moko min mbimo Seydi Ndiaye dillata o dillata dillata dille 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 mbiye Seydi Ndiaye Seydi Ndiaye so haali jaɓon haali jaɓon mbiye Seydi Ndiaye Ndiaye hay so haali jaɓon mbiye Ndiaye so haali jaɓon mbiye Ndiaye ho dam ngeen ay waay man de way naa la bakk naa la ji ñaala man yow mi sama yaay waaw xam naa ni doo ñaawe doo musa ñaaw ndaxte nga di doomu garmi piir yu ma moji baba moji bingel bonata yaay su baaxee bay baax kon yow de munoo ñaaw papa coono mën a woy te ba mu woyee lu mu wax ndey ndeyu kenn la te baayu ñëpp la sa baaxa tax ñu ñëw fi yaay suñu yaay booy tey ma lay wayal dinaa la wayal ba mu neex ma def ko solay
waa aseng na waa Ndakaaru lir ko ba mu neex ñu def ko débat ay waay ne ko guddi tey yow guddi tey sa noon du nelaw yee bu nelawee sax bu nelawee sax nañ ko nuusa yee yow guddi tey sa noon du nelaw yee bu nelawee sax bu nelawee sax nañ ko nuusa yee maya sa nooni ndox mar nañoo naan kopp doyu leen pan doyu leen yóbbu leen géej won ma sa noon donc télé ji fof ngari ɗo kono télé Haalpulaar bi o mbimami ala haali Piindi TV ummo waɗa déplacement dérangement armo ƴeewata min Fatimata Ndiaye min neɗɗel ngel min mo ganduɗa koyɗo ɗum ko teddugal milliard wawi yobde ɗum million ngaji wawi yobde ɗum wonnon ko tinde neɗɗo tigui kadi farnorade neɗɗo kadi wattude neɗɗo haade mum wadde ko weltanade Allah e weltanade on kala ko jiɗmi haalde mi wawata wan noon ko belamma ɗum ɗo ko plaisir mo ganduɗa mi anda fof no mbawi haalde ɗum sona ñaganade on tan balɗe juuɗe battane moƴƴe Allah hokkira on jokkitoon e sagoji mon jokkitoon e cukago mon ya hormo nelaɗo Allah galle o noon ko galle Allah ko galle mon ñande jiɗɗon arde ɗo en taw ko yendu mbaɗeten yendu bu toj ko wiyete ko yendu bu toj bu fattata toj garan avec vos caméraman ono arnoɓe garon mbaɗen ɗo yendu baɗɗo toj oɗon jogui numéro am mbasen wayrodirde kadi mbiyen kadi l'union fait la force en dañi ko ganduɗa woni télé men en gañi Piindi TV gayni haala ha foof hande jeeɗo Piindi TV o somo welno mo wano wadde banggue goɗɗo waɗa investir banggue goɗɗo kono ko pullagu tiiɗimo o ari o waɗi Piindi TV kono enen Haalpulareɓe hande enen poti hokkudemo doole kono noon moniɗo so yetta neɗɗo yettata Allah mbaɗa yetta mawnam afo galle mo ganduɗa wona afo pawimo ɗon ha goɗɗo dañe wona afal ufalne woni Rougui Sall ko mawnam ko neɗɗo moƴƴo ko tedduɗo ko teddinɗomi ko jiɗɗomi kanko e Pape kamɓe foof mbaɗa samminoɓe mbaɗa juuroɓe mbaɗa sammina aussi Bamodi ko miñam ko sehilam on se parle de tout et de rien Piindi TV c'est ma maison ha somi jaaɓi e toharam fa Ndiaye Piindi TV ko gallam heddi noon ko Allah waɗi mo hoddirani taw mi ara ɓe mbaɗi hunde fof ɓe mbaɗi kam invité mataw tawata tan ko mbaɗi ha voyage walla mi wontaɗo kono mami ar sallah jaaɓi mi weltanima Allah mi weltanima on waɗi onon bandiraɓe guddite dame moon gudditane Piindi TV dame moon on mbawa dañde ko ɓuri Piindi TV ko suhaɓe dariɓe yonta leñol yiɗɓe leñol mumen yimɓe kadi ko ganduɗa woni ɗemgal mumen liggoto e nder Piindi TV kala moɓe puggue moon gudditeɓe ɓenena gara noon mbaɗa taaji bon mabɓe naate galleji foof galle ceew galleji goɗɗi nanɗo hen Haalpulareɓe naate toon mbaɗon taaji bon moon kala ko dañɗon wona arjiga moon ɗum ɗo tan ko fierté c'est la première fois c'est le soir ɗo e dahar yiide tan Haalpulaar ƴetta télé mum yaha ne ƴeewa bandiraɓe Haalpulaar mum c'était yontino no fonno wadde kadi ko onon mbaɗi ɗum ɗo kala baɗɗo tawat ko waɗi watta wonata kono kono gadi ɗum wadde onon jogui original o wadde yo Allah junnu balɗe moccina battane Allah jarama Allah jarama gonnen ko galle Diarry to Sall surprise mi waɗi to ummi ko Fouta ummi Fouta tampere Piindi TV o anda ni min gara ɗo ay ko waɗat minen ko ngabbuyen dow men pay surprise mo padden toon galle Diarry Sall Piindi TV waɗi mo surprise hay batte weɓatano caméra rawga
HAARAAN noon en mbaɗi surprise hewɓe hannde nene tawi ɗo to haramo Diarry SALL debbo pullo jonta ɗo hol tawden mo noon tawden mo koye voyage am arti Fouta so jiimo sawno gandi ko tampuɗo e waɗi noon min gara min haade kanko ne comme yimɓe ko mbiyata pulaago ko so yimɓe jeehi ha mbi pulaago Diarry SALL tagui pulaago waɗi fës kono il faut moƴƴata rek mamin gara e mo mami hokkon joni o salminanmo Sokhna Diarriatou a jarama Seydi Ndiaye mi weltima aussi mi wima bisimilla ma an e équipe mo garduɗa o foof mboɗo salmina Colleto ɓinguelam madame Sy mi wimon aussi bisimilla moon wiide bandiraɓe ɓe aussi yooɓe julmo wuuri yo Allah rokku en tawede o saaha mo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo daroɓe ayaw habrirde Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal e ko taari ɗum fof bandiraɓe am ɓe ganduɗa oɗo saaha nane hôpitaux ji ɗi cuuɗi cafrirɗi ɓe cellani ɓe dañani aussi hawrude jammo e nder galleji mabɓe mboɗo ñaganoɓe Allah cellal ɓe ummo e dow cellal mabɓe ɓe dutto e haajoji mabɓe e golleji mabɓe wonɓe kasoji ɗi woni dumbirɗi aussi ko noon saabu kala ɗo neɗɗo welti won balduɗo mettere ko aduna o didiri noon kono noon wiide tan ɓiɓɓe julɓe fof notortoɓe leñol rasulu sallllahu alayhi wa sallam nde ɗo hitande yo won hitande ɓuural hitande cellal hitande arsugaji hitande yajande en kadi e ɓamtare yurmo yaafoɓe tawaka ɓe saabu o woni rawane won tawaɓe ɓe tawaka hikka enen heddiɓe kadi ala ko mbaɗan ɗen Allah kono acciri men ɗo yen ɓooyɓe sakkanade e duwanade mi dañi weltare aussi e vettere nde matam surprise mbeɗa sikki sen mbaɗi ɗum traduire e langue pulaar woni matam en betti neɗɗo wona acca bisimilla ma kono no Diarry wini tan en gari ɗo en hande galle mama Diarry SALL pour waddemo surprise pour bettudemo ñalawma hande o mais no tawruɗenmo ni wonno welani o ummi koye voyage jinnaɗo mo gorko ere rutti eɗen ñagonomo to fayi to yo ɓuranmo to ummi ɗo yo Allah harnumo aljan firdawsi ɓurɗi mo wonude ko ɗum tagui en mbawata nak wadde ko gandanɗa eɗen mbaɗi ɗum e galleji keddiɗi ɗi holko gandanɗa en mbawata wadde ɗum par ce que jinnaɗo mo gorko rutti eɗen ñagonomo tan to fayi to yo ɓuranmo to ummi ɗo eɗen mbiya on jarama noon en beltima kadi no fewi par ce que ko weltare pour arde wadde déplacement arde galle mama Diarry par ce que on neɗɗo moƴƴo yimbiraɗo moƴƴo kadi tedduɗo jiɗɗo leñol ngol no fewi ɗum tani kal saaha foof emin coftanamo kalko miijatane leñol pulaar emin cofta kadi miijade mo miijamine wona premier ɗo sah min jinno idarade mataw embouteillage o hande heewi noon min cakkiti ɗo henna kadi waɗi tombe kadi ko gumminoɗo voyage min tinano kadi min gandano kadi jinnaɗo gorko ko rutti mais somin ganduno min gartano min gaccata ha saaha goɗɗo mais emin ñagonomo emin duwonomo onon foof kadi ñagon ɗon jinnaɗo gorko duwon ɗon to fayi to yo ɓuranmo to ummi ɗo mais mama Diarry hayso mumbayo wawa wonde emin namdoma hande HAARAAN o holno jiiruɗa ɗum a jarama madame Sy merci ko kalɗa ko foof kadi koye ma famminde bandiraɓe aussi ko mawniraɗo babam sanki mais ko gotum par ce que mawnum bamma woni bamma jinnaɗo ma gorko mo jiidi foof aɗa jiidi on jarama aussi yo Allah windan on baraji tout d' abord ko Sénégal no wonde sunare mawde jamma hande o eɗen jaala ɓiɓɓe Sénégal naaɓe foof ha tengtinon e hoorejo leydi ndi e dendagal gollodiɓe makko woni président de la république Macky Sall saabu eɗen gandi oɗo accident badɗo ko ina tolno e nogas e quelque ɓiɗɗo adama en te ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ruttiɓe yanti aussi e clandestin baddowo joni o sukaɓe ɓe ko ƴeddi ko jolde laaɗe no maayo e gawɗo maayo hango foof ko basal wonande leydi ndi wadde jamma o alay saago ken ɓiɓɓe julɓe en mbaɗat ɗum feete juulen ñagoɗen Allahu jomiraɗo hitande nde nde wuuli jaw nde muusi kadi e Sénégal wadde ñagoɗen Allah
hokkitaale garooji ɗe yo Allah waylan en ɗum par ce que aduna woni koye crise mawɗo so yante ɗiɗo probléme uji gila e dawrugol politique haa to banggal aussi crise gonaɗo yimɓe cellani heegena laya probléme uji e haareji fof eɗen ñaago allahu yo Allah ittan min ɗiɗo musibaji e nder leydi men sabu Sénégal ko leydi jam ko leydi teddugal ko leydi diine l'islam hande jamma hande o wonɓe ganduɗa ɓe ɓornatako comci ɓe gamata ɓe ñemtinta ɓe mbalata ko julde e ñagade mais aussi Sénégal ne jogui aadaji men ɗi ganduɗa ɗi vraiment mboɗo yonni ɗum par ce que hande a yiyat sukaɓe ɓorno comci ha jooɗo gorko ñemtina debbo debbo ñemtina gorko puis vrai hayso woni wonko l'islam haali henne ko jalni ko men e jippinde aussi lacciri ndi no teddi denɗiraɓam mabuɓe so ñaami alay saago ɓe gama aussi ɗum tagi noon wonɓe ganduɗa hande ƴettata ko ƴiƴam mumen ene duufa e leydi ne jowto laɓɓe no tampo ina kalko sababu nde ganduɗa ko saabi jamma hande o woni jamma haran oɗo ɗum tagi noon kala beltiɗo won mettinɓe ganduɗa ɓe aussi ko jamma histoire mawɗo te ko taniraɓe rasulu sallllahu alayhi wa sallam wadde ɓiɗɗo julɗo fof no foti sunanade ɗum e ɓerde mum kono omo foti sunanade kadi aussi duwade yo Allah addan min hitande moƴƴere saabu aussi enen julɓeɓe ko oɗo woni hitande meɗen ko wona ɗum ɗon ko aussi wurdude ɗum hen aussi e famille o no weeli aussi saabu sa jamma hitande ari Allah rokkima cellal e sellirede aɗa wonde bande en aɗa wurde mumen oɗon ñamde e lahal gotal oɗon pijja oɗon jalda oɗon toñodira mbeɗa sikki yiyandame ndeɗon jamma ala ko ɓuuri ɗum welde saabu neɗɗo wota weltade jeeya sekilaɓe ma comme no mbaɗɗon ni hande ko tampunomi ko fof aussi mami yejjit tamperam par ce que mi yi sekilaɓam mi yi dendiraɓam momi jal momi tooñ momi haal aussi mi haalda e bandamen par ce que ko kalanmi ko aussi leñol ngol ma welto hen aussi mboɗo andi wonande yidɓe jaari yeetu sall no mbiyami ni sah mi ala gaño ɗum ɗon noon mbiɗa sikki so tawi mi jaabima question ma widema tan jamma o jiirumi ɗum tan ko vraiment duwade e wiide kadi yo Allah waɗan en jaam merci rek équipe mo garɗono aussi gallam Piindi ko gallam ko mboɗo salmino directeur général woni Abou Samba Diop kawam sehilam komi nomɗomo noon mais mami haalat mon aussi ko holɗum o woni e leydi ndi eko waɗata ko so Allah jaaɓi ɗum ɗon ko mami huccidira e Rougui Sall madame Diop nenam mboɗo yafnomo aussi saabu kankone aussi o noddinomi pour arde galle on daara beele mbeɗa wawi defde beele komi debbo e nder rewɓe mi andinamo minnene aussi wona haala tan mbaɗanmi mama chéri inchallah mami waɗ oɗon programme pour mbawa arde galle aussi tourné noɗon émission baɗɗo fayida ko wona ɗum ɗon ko aussi ko yettude on ko yettude aussi sababu woni kisma ko banam gorko ko neɗɗo moƴƴo kadi ko dendam kadi aussi min mi fasnaki ha yetti mabuɓe ko kore jaam ko bandiraɓam ɓe korsinmi ko denɗiraɓam kadi mboɗo yiɗiɓe aɓe jiiɗi kam aussi nde o noddi kam nde sah wallahi cikkannomi mataw ko haajuji amin ɗimin poti yewtude ga wona ni comme ɗum ɗo mais mi weltima hen aussi par ce que kala to neɗɗo siftori yiɓɓe mum sa siftori hen guiɗo ma tan on wonko ciftorɗa ɗum ciftorɗamo ko woni yidde mbo saabu sa yiiɗa neɗɗo a siftortamo mboɗo wiyamo seydi Sy ko waɗata koye leñol ngol aussi yo yimɓe gaccu hen hakkillaji mumen c'est important par ce que holɗum kamɓe ɓe gonani ɗo etene Sénégal peut être hayso ɓe jibinama France ɓe goni jibinande caggal leydi mais nde ɓe batti hakkillaji ɓe batti nafde ɓe gaari ko liggade e leyɗele mabɓe ɓe gaari liggodirde e bandiraɓe mabɓe aussi sa yiiɓe aussi ko fuutankagal e pulago jeeyata e mabɓe mboɗo wiya bandiraɓe yo gaccu en hakkille no fewi jaññanenɓe enen wonɓe ɓeɗo ɓe tawi ɓeɗo jaññanenɓe fannuji ɗi foof jewtidene mabɓe gollodiren par ce que kamɓene wonko Allah rokkiɓe aɓe janggi wontoɓe mbawi nawde leñol ngol to woɗɗi wontoɓe mbawi wallude rewɓe to heewi par ce que holɗum mboɗo ƴeewa hande aussi kon couple de mais ayi o huɓɓi oto makko o jolnuma o wima ar liggo te mboɗo mi ƴeewa ha hande aussi guila mariage mum waɗi faade joni aɗa continue activité ji ma wadde ɗon ko gorko moƴƴo ganduɗo aduna wawi accirde oɗon debbo ha daña oɗon liberté walla wawde jogade coftal pour liggade ɗum noon gacci ngala e makko worɓeɓe foof so mbayino makko vraiment rewɓe fulɓe hay goto wasata ɗo resede ma reese ma famodira joom galle ma te hay hunde kadi bonnata e liggey ma vraiment mbiɗa wonma encouragé annene no fewi ma petite sœur
mboɗo wima aussi yo Allah jagganor mon tinnoɗon no fewi aussi liggey o aussi c'est pas facile maintenant kala ko jiiɗa e aduna ko seeɗa seeɗa tan ha yettoɗo jiɗɗen ɗo yettade inchallah kon juddu jeeriji mais mbeɗo welti so mboɗo yiya goto e mon ina darina ƴetti micro no haala ina haala ɗemgal pulaar no wadda hen pulaar laaɓde mbo laaɓani min mi jalata ɗum de mi weltoto par ce que mboɗo andi ko gonɗon ko e wadde janggo mon ma cukalon mon janggo ɗum oɗon parneri ko gonɗon ko kadi ala complexe yagal onon foof yon tinno jaggon hen no fewi saabu génération mon hande tan wawi wurtinde leñol ngol wawi wallude leñol ngol ha yettoɗo yiiɗi ɗo surtout enen rewɓe aussi par ce que développement woni tan koye juuɗe men aussi kala nde leñol yiiɗi ɓamtade ko sukaɓe rewɓe e cukalon tokosol mbawi ɓamtude ɗum tinnuɗe hen no fewi jaggue woto tampe woto kaaɓe woto guedde aussi liggey ko muñal namni aduna o surtout ɗo tolni ɗo goto foof so nokki ɓarnata koye hunduko mum hayso jeeya koye concept émission on vraiment ɗum ɗon ko message mo ganduɗa mboɗo waɗa ɗum lancé e hitande hesere nde mboɗo rokka ɗum kadi aussi cukalonam e miñiraɓam e wandiraɓam rewɓe ɓe ganduɗa ɓe parnoro kam mboɗo farnoroɓe tinnoɗen woto keppen woto kaaɓen sen keñinima arsugaji men tan min ƴettuken jeeya taw arsugu ma so ari hankkadi ko tubako wiyata ko c'est trop tard ɗum noon wadde mbaɗen jaam liggoɗen gartiren hakkillaji men nanggodiren woto jawodiren aussi goto foof yo tam goɗɗo ɗo tami ɗo hoore mum par ce que c'est important aɗa andi ko jolfo mbiyata ko yeguyeg dafa baax ci doomu adama ay neɗɗo so tini neɗɗo tan hayso wama waɗande haydara an tintinmo ko tinma ko gandinama kadi ko tinma ko an tini ɗum assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe on jarama beltanama ko kollito e Diarry Ndiaye nde wono ɗo weltinɗon e HAARAAN he kismasi o woni banamen gorko kadi mbiya joom gallamen min beltima no jaguirɗa hen o Djiby Dieng annen cameraman machallah min beltima ma chéri année prochaine inchallah min calmini foof min beltinima yimɓe foof o yeɓoɓe Piindi TV on jarama ha bientôt inchallah merci Wale.